الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فقد ثبت من حديث الصحيحين عن ابن مسعود رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: خير الناس قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم ثم يجيء قوم تسبق شهادة أحدهم يمينه ويمينه شهادته هكذا. banni kadi derɗiraɓe en bolwi yoga ko Allah ceniɗo wi haale sahabo en bolwani yoga ko annabijo sallllahu alayhi wa sallam wi. Annabijo men sallllahu alayhi wa sallam kanko man o tindini sahabo en maako, o juttini, o fantinaki ha mawningo ɓe be o wo'ini bo mantugo ha dow maɓɓe nder kubaruji hadisji lattiɗi cankitiɗi ha nder ummatore. ɓikkon julɓe pamaron ma ɗon ndeni kon ɗon ndeniɗi sakko mawɓe. Kongol annabijo sallallahu alaihi wasallam: khairun nasi qarni, ɓurdanɓe yimɓe pat yidere am ummatore wadunde be am nde, ummatore wadunde be am, darodi be am ha jottinmi nelal. Annabijo wi kamɓe man ɓen wiyete ɓuranɓe kala guiɗe luttuɗe pat khairu gonga ha maɓɓe wala ha nandi, ngam ɓe ɗon respira climat annabako. Climat nga annabijo man wardi man ɗo, milier annabako man ɗo ɓe vivinga, ɓe poofinga, ɓe koci yakoye ha annabijo man ɗo, ɓe ɗon daramo, ɓe ɗon nana ha mako, ɓe ɗon battiɗinori ɓura ko ummatore fuu battiɗoniri. Annabijo e ɓawɗon bo tokkiɓe ɓe kamɓe man ɓen wiyete tabi'un en, kamɓe man ɓen wiyete de génération ɗiɗaɓa, kamɓe wiyete yiiɓe sahabo en annabijo kuudi ɓe maɓɓe. summa allazina yalunahum, e ɓawɗon bo tokkiɓe ɓe man bo kamɓe wiyete génération tataɓa. ɓawɗon annabijo e ɓawɗon yimɓe woɗɓe gaɗa sifaji gonnoɗi ha ɓe kam ngakkita masine ngala ha maɓɓe. nder sifaji maɓɓe tasbigu shahadatu ahadim yamina, goto maɓɓe seedam kumum arta hunayere muɗum, eden goto maɓɓe kanko majum ha haala ka o anda o yiɗi o seedo, o yiɗi bo o huno, o yawanan ɗum bo hatta yake feere o seedo iga o hunaki, yake feere bo o huno iga o siwa seedago. ɗum ɗiɗo jum fu o hawta ɗum hakke wala responsabilité o matata, wala gongaku woni ha nder nafsu mako. her hadiswol gongol annabijo wi: la tasubbu ashabi, takkuɗe sahabo en am. fa walladhi nafsi biyadi, o wi mi hunanake on Allah mo yonki am woni ha jungo mum: law anna ahadakum anfaqa mislu udin dhahaban, wondo goɗɗo mon o hokki sadaka deede ko fotata be hosere uhudu. annabijo bandiran be maare kayre wete ɓurande mawnugo koseje madina. annabijo wi wondo goto mon hokki sadaka kangeri bo fodde majum bana hosere uudu mapago man ɗo, ma adraka mudda ahadihim, sadaka mako man ɗo ha Allah ɗo yottata ko muddinere reta agoda ko goto maɓɓe hokkata sadaka, reta agodayel gawri goto maɓɓe hokka sadaka, an bo dokka hosere kangeri bana hosere uudu sadaka. annabijo wi je maɗo yottata ko je maɓɓe, wala nasifa, wala ma reta man, dewe maɓɓe ma qima mum feere ha Allah ceni. e nden annabijo wolwan ɗum ngam o wangina ɗumejum, o wangina darja sahabo en. kadi ngam man derɗiraɓe, yidgo sahabo en man ɗo ɗum nastan nder yidgo annabijo sallllahu alayhi wa sallam. ngam man imam al-Bayhaqi o wi latoto nder moɓgal yidgo annabijo yidgo sahabo en maako, ngam Allah ceniɗo manti dow maɓɓe, Allah ceniɗo wolwi boɗɗum dow maɓɓe. Allah wi: muhammad rasulullah wallazina maahu, muhammad nelaɗo Allah. ɓawɗon o wi wallazina maahu, wontuɓe be maako ashiddau alal kuffar, satuɓe dow heferɓe wakkati haɓre, ruhama'u bainahum, enɗidirɓe caka maɓɓe. Allah wi ɗo ɗum misalu maɓɓe ha linjila. a sey gaɓe bangayi Allah andi ɓe, andi sifaji maɓɓe, yewti ummatoje goɗɗe no ɓe gayi. e nden nder yiggo annabijo yidgo ɓe. yo kadi terɗiraɓe ɗo en bolwi seeɗa dow ko larani darjaji sahabo en be qimaji maɓɓe, amma ɓe gewtanten ɓe ko ɓe mbiyata dow sahabo en kam yiddu ɗum. julɗo wawata yewta ɗum, malla julɗo wawata nana ɗum. nder ko ɓe mbiyanta sahabo en man ɗo, kamɓe man ɗo yidgo duniya woni ha maɓɓe, ɗum tagadi giɗgi duniya kufrantondi al-akhira. khulafa'ur rashidun kamɓe wiyete ɓurdanɓe sahabo en annabijo Abubakar, Umar, Usman ɗo ɓe mbiya al-khulafa'ul fasidun, ɓe indana ɓe ɗume al-khulafa al-fasidun. ɓe mbiya e ga jande annabijo maayi
yidgo dunya man ɗo gol tiri ha nder maɓɓe ɓe keɓayno dabare maɓɓe ɓawo maygo annabijo nden ɓe keɓi hendu ɓe jabti ardungal silama man be ardungal aboubacar oumar ousmane en man ɗo ɓe organise konuji dilli koni romain en koni farisinko en ɗo na ɓe jangkita silama ha ɓe mbara ɓe koja jawle maɓɓe fasirma futuhat islamia ɗo ɓe indana ɗum fasirma sahabo en man gaɗi ngam noon occident to en passirta ɗum nasara en konne en silama weteɓe mustashriqun janguɓe culture islamique ngam ha mbalma ha silama man ɗo kaɓede sahabo en man gaɗi ɗo ɗum colonisation ɓe expliquata ɗe eɓe expliqua bo sahabo en man gaɗi ɗe ɗo na cankita dina innama ha jabta ko wiyete ha juuɗe ummatoje cembiɗɗe mara jeyni to ɗum weelo wurtini ɓe gaɗi banni e ɓe bo ha maɓɓe ñeɗata Ahmad Subhi Mansour kanko wiyete ha min liwa alqur'aniyin aw munkiri sunna fi asri alhadis biyeteɗo Ahmad Subhi Mansour égyptien jo amma o fartama ha égypte julɓe égyptien en mbawata nana ko o wiyata mbawata janga ko o wiyata o safti o doggi jotta America o woni kañum faabimo nder moftorle no silama wonnirto ɗo nder maji o woni caka cak kanko man ɗo kanko wi haala ka sahabo en man ɗo jihadi maɓɓe nga ɓe gaɗi albarki maga ummatoje lesdi man nasti silama albarki maga silama nasti ha lesdi iraq nasti ha lesdi sham nasti Palestine nasti misra yetti afrique ɗo fu jihadi nga ɓe gaɗi man ɗo hamako kam ɗum kaɓeɗe toñange ɓe mbari ujineje ɗuɗɗe Allah tammi horsitidgo ɓe gaɗi ɗum ngam ha ɓe jabta jawle ummatoje man ɗo ha ɓe keɓa hunde yidgo margo asli maɓɓe ɓe nuɗɗinayi alakhira ɓe nuɗɗinayi ɓe horsititteɓe ha yeeso Allah ceniɗo kalimaji julɗo wiyan ɗo julɗo rondaniɓe mo alqur'an gaddi ɓen kamɓe ɓen ɗo wiyete anniyaji maɓɓe lattinoɓe ɗon no kaɓa be annabijo keña dokka yonkiji muɗum wayne saydake ɓe acca mare maɓɓe pat ɓe egga ɓe kuuca madina ɓe dilla habasha kamɓe man ɓen ɓe Allah seedi wi yerdake ɓe Allah waɗi bofoliyake wi yerdake ɓe ɗo asa andaɓe ɓe gonga maɓɓe wangat ɓawo to annabijo maayi e derɗiraɓe ko ɓe mbiyata wawata lornego nder ko o wi to goɗɗo on oɗo waɗi hakkilo maako sahabo en ɗo ɓe dokki wakkatiji maɓɓe ngam ha ɓe ndenga alqur'an ha les annabijo ɓe paami ayaje maare paamki bootki ɓe kutiniri ɗo goɗɗo man o wahi o famay o anda ɗo na kanjum wiyete sungulla maɓɓe na ɗo taki sungulla sahabo en kanko on wiyete jotta suklanago alqur'an waɗi ha wakkati maako kanko wiyete ɗum sungulla maako kanko on wiyete jotta o jangan alqur'an o famande bana no nde wayi o yettina ha ummatore amma ɓeya ɗo kam na ɗum sungulla muɗum ɗum kadi derɗiraɓe Allah ceniɗo ren en ko mbiyeten kam diina ɓi adama ɗo sey jogo ɓe gaggidde sey jogo boɗɗum annabijo o fillanake en waran ha yimɓe ɗo zamanu ɓi adama o weeta ɗo o julɗo fajiri tawamo o julɗo o hirta ɗo o kefeero o julɗo fajiri tawamo o kefeero ɗume yabi'u dinahu bi aradin min ad-dunya annabijo wi o sanja dina mako ɗo be kungel pamarel nder kuje duniya julɓe wi'an ɓe banni man ɗo na ɗum ɗemɗe woɗɓe ɓe bolwanta na ɓe soodaɓe woɗɓe ɓe bolwanta ɓen kam andi to bolwi ka jaɓantake ɓen kam na julɓe to bolwi ka ɗo a gurte haala ɓeɗo konne en silama banni ɓe dindirta ɓe amma ɗo kam julɗo banganɗo modibbojo kanko on ɓe cooda sawtu ma ko o wara o wolwa ko ɓeya man to bolwi ɗo nanantake jaɓantake amma kanko o waran o wolwa yo ngam man kadi derɗiraɓe en pinto en cako en andu ko naneten en andu ko tokkotoɗen en andu moye wolwanta en ƴam diina mako man ma no foti ha mako man kanko goɗɗo garanɗo ni ko wolwete ha diina ɗo fu timmi ko wolwete ha diina ɗo pat wala tan ha o wolwanta yimɓe ha nuɗɗina Allah kefta mangu muɗum o wolwanta yimɓe ha jogo dewe muɗum o wolwanta yimɓe acca karamdi Allah zina kaza ɗo ko o wolwante fu wolwante sahabo en boɗay ko o wolwante fu ha o wi'e hadisi ɗo pat pewe ta tokka to a nangan ɗo to a jiji fewre kam to a nangan ɗo to a wari ɗo direct to nda ndiyam ni lori yeeso ma no
wal ta lor juuɗe ma waddu ha kuuje ɗo hadis wi, ta wusɓa hadis wi, ta sorkina hadis wi, ta fiftu hadis wi. To a jo'ini ndiyam ni ta bisma ma lallu yeeso ma, to a timmini lallu juuɗe ma ceɓɓuli ɗiɗi, masmu hoore ma, ɓaawo ɗon lot kosɗe ma, nayi ɗo kanjum wiyete ko alquran nangir banni haala timmi, ta waɗ luttuɗum ɗo kam fuu. Kanjum ɗum o laari muskila julɓe. Yo kadi derɗiraaɓe, goɗɗo o wara zina bana sankitori ha ummatore julɓe, bana ɗuuɗiri, bana no Allah mawniniri ɗum ɗo ni, suklayimo ha o wolwana jeune en julɓe zina kalluɗum, noye ɓe accirta zina, no ɓe mijorto ha majum. Ko suklimo fuu ha o wi'a ɓe yo to goɗɗo zini ɓe piɗa ɗum be kayiɗo wara ya islam, bana o yiɗi ha o encourage ɓe, ba yiɗi ha o wi'a ɓe sikke silama man ma mawninayi haala zina man ɗo, bana mallum en mbi'ata on ɗo, haala to goɗɗo zini ɓe piɗa ɗum ɗo ma wala ha silama ma. Ana sina yimɓe pinta, nana o on ha o wara o wi'a yimɓe haala man mi jaɓaka kam mi ɓesdoro dina am, hakkunde am be Allah ɓurta wodgo kam. Goɗɗo on o wari wakkati bonninga jotta ha nokkuje goɗɗe kam ɓiɓɓe julɓe ɗon mosto nasta dinaji goɗɗi, ɗon garta malahida, sakko ma to arti tokkake ɓe dillan warta malahida, na ko suklatamo ha o famtina ɓiɓɓe julɓe ko wiyete ilhat, ko sankiti ha l'école ji ha hande occident to en masala haala Allah wala, kanjum wiyete loope mostago jotta. Kanjum on suklatano goɗɗo lattiɗo ma tan ɗo o feri o woodi culture ji goɗɗi kam, noyi o tabitinanta ɓiɓɓe julɓe Allah ɗon ɗo ɗum gonga, Allah deweteɗo ɗo gonga. Ko suklimo fuu ha o tabitina ɓiɓɓe julɓe yo to goɗɗo fukkitake ɗo ɓe mbarata ɗum. Hadisi je mbi to goɗɗo fukkitake ɓe mbara ɗo fewre, fukkitake ɗo ɓe mbarata, o mi andi to fukkitake ɓe mbarata ɗum ke ɓesdata yam, ɓe ƴamatam hawre to fukkitake ɓe mbaranna ɓe mbaratana. Allah tammi ƴam goyam ha alayra fukkitiɗo kam noy kiita mum ɓe mbaran ɓe mbaratana. Kanka wiyete ko marmi ha je dina man na, ko wartirta kanka sina mi jinja kam mi skuliraɓe be maka. Ngam occident to en giɗa to goɗɗo fukkitake ɓe mbara ɗum, julɓe bo sey garta giɗa ɗum pewna ɗum ko hadis ti gatti ɗum. Yo kadi derɗiraɓe, Allah ceniɗo renan en dina men, Allah renan en silama meɗen, Allah renan en sunna annabijo men sallallahu alayhi wa sallama. Annabijo luttu ha nder ɓerɗeji meɗen yidgo sahabo en annabijo. Annabijo Allah luttu caka meɗen inɗe meɗen Aboubacar, Omar, Ousmane, Ali, hande Huzaifa, Usama, inɗe ɗe ɗo pat ɗo na ɗum inɗe mamaji men, na kakaji men, na famiji men, na leƴƴi men, ɗum inɗe sahabo en annabijo sallallahu alayhi wa sallama. Yidgo ɗo ɗum yidgoɓe man ɗo duggu ɗum ha nder nafsuji men en ummodi be majum. Allah luttu ɗum bannon, kala giɗɗo ha sanja ɗum pat Allah wustu ɗum, Allah wustu ɗum. Mi rokake bo yafuye be juttingo boliɗe man ɗen ɗabi'amaje non ɗe ngayi. Hadha wa qad amarana Allahu ta'ala bi amrin